Lefol men ɗimmol. En puɗɗorima inde Allah jurmotoɗo jurmittoɗo. En juuli e ko makko ɓurnaɗo Muhammadu, yo jam e kisal gon e mum. Hettiyankoɓe men tedduɓe, bismillah mon e taro l'aventure Ambugue, deftere nde windi ɗum jiknaɗo men tedduɗo Cheikh Hamidou Kane, deftere wontunde e fulo jiknaɗo men tedduɗo Ceerno Aboubacry Deme, Inta Aanniinde. Rogere adande tayre goɓere. Nyande hen kadi Ceerno fiimo. Ndenne dey Samba Diallo huñinoma windande mum, kono tan ɗemgal makko jamfinoma mo woodi ɗo nyawni. Ceerno diwino jaɓɓuɗo wotere e kaaƴe jahannama casnaɗe ha mbi coy, kaaƴe podanaɗe yedduɓe Allah. O jaggi Samba Diallo e hettere buhal, o ɓottirimo wordu e jofurdu ko juuti. Cukalel ngel ene faha sabu maggel wondude e museki, ngel woni e siññude, ɓandu maggel fof ene gergerta e ngel ndaara wayde, wulaango ene reɗɗi e goddol maggel. Ngel hattanino folde museki maggel, ngel refti, ngel reftori sawtuɗe ɗiɗo e daangel maangel, kono tawi e ngel sellini, ayemo bonnude ɗum addani ngel sumeede. ɗon fitina Ceerno o ɓeydi mawnude. Ceerno wi ndeke aɗa wawi wasde ñawnude, hol sababu noon aɗa ñawna? Hol sababu? Ceerno woppi buhal ngal, kono heɓɓi nofru Samba Diallo. Cegeneji makko julfiti ŋurño-ŋurñonde mayru. Cukalel ngel kañum fof dey e wowtude ɗen lepte ronki wasde ŋuslude. Ceerno woni e wiide reftu hen kadi, reftu hen kadi, reftu hen kadi. Cegeneji Ceerno julfitino ŋurño-ŋurñonde nofru ndu, ndu woni e siwade ƴiƴam. Goddol cukalel ngel ene ɗeɗɗi, tonon maggel ene ciñña.
ɓandu Samba Diallo fof woni e signude o woni e memtude e etade reftade aya makko o no selliri e dartinde nguslali makko ɗi museki o wannannomo ɗi ceerno wi cukalel ngel laɓɓin so aɗa refto konngol joomi kanko Allah moƴƴanɗoma jippini e maɗa haala mum ɗin konguɗi laamɗo bindo o wowliɗi e goonga an ngel noon a heɓi malu reftude e majji caggal makko aɗa yeebo ha bonnitaɗi kanduɗa ko ɗemgal ma taƴe laabi ujunere cukalel ngel wi eyi ceerno yaafumi mi wonta juumu o refti konngol ceningol ngol laawol gongol omo signa omo faha yeeso makko ene yurmikini sawtu makko ene leefi ɓalel makko ene warñi no pawnguɗo ni ɓernde makko ene diwdiwna no feewi ngol konngol ngol o faamani bonnude ngol jibinanimo lebte cattuɗe omo yiɗi ngol sabu sirru maggol e annore maggol ngol konngol jiida e goɗɗi konngol ngol lappi mum peŋira peŋɗe lebte konngol ummoringol to Allah konngol kaawis kono Allah haaldunongol ni ngol jippori konngol immoringol to Allah foti wowlirede kono wirani no o yiɗirnongol mahoroni bonnuɗo ngol fof handi koye warede cukalel ngel wawi suudde museki maggel ngel refti konngol ngol e deejre ngel telɓani e le museki meeɗa sirtade e ɗaɗi ɓandu maggel ceerno woppiti nofru ndu ene siiwo ƴiƴam hay konngol simtani e gite cukalel ngel daande maggel ene deeƴi sawtu moggal ene fotodiri konngol Allah ceningol laabtungol woni e sortade e tonon makkon perfer fo towon kon hoore maggel woni e diirde sabu museki aduna o no diidori gila noon eko feeñi ha eko werni kañum eko yewti ha eko fay arde fof mum ene e maggol ngol ɗo konngol ngol ngel ngarwanno e lepte woni maadi aduna o ko kangol woni aduna o e hoore mum ni ceerno ene jogitino e on saha docetal lewlewtowal cortangal e duɗal ngal woɗɗano woni e ƴeewde e hettade cukalel ngel kono jungo ngo ko jejata ko fof gite makko koɗi ko e maggel hakkille makko ene ñiɓi e jangde cukalel ngel
ndaw senare ndaw kawis ngel cukalel so gonga ko dokke Allah fodde duuɓi capanɗe nayi ko yarliti e janginde sabu ɓure gonɗe e uddirgol hakkillaji ɓiɓɓe adama fewde Allah ceerno meeɗa hawrude e hono ngel cukalel e welde hakkille ceerno ene yanana ɗon ɗo ngel cukalel ina wuuri ina wondi e Allah ngel ɗo cukalel e mawɗo mo ngel jogori wontoyde e ngel waawi fooɗanaade teddule ɓurɗe towde e mawnugol ɓi Adam kono kadi so wonko telɓiningel kono yo Allah suur ceerno woni e riwtude ɗum doole ɓernde mum no potiri omo ndaara cukalel ngel ko juuti o duwi e ɓernde maggo joomam wata welsino gorko jogorɗo feeñde e maggel woto ko ɓuri famɗude e mbawka ma woɗɗo ngel ko ina fota e majande yitere ko cukalel ngel woni ko e jangude aya maggel fof e ngel wiya e ɓernde maggel joomam konngol ma foti wowlireede kono ngowlirɗa ngol ni docetal boɗewal hoññi nguru ɓandu maggel hakke e museeki sumande nde ngel diwi haa ɗum dillini forokel koyngel ngel ɓorninongel ngel jotti ngel hofi gite maggel ene ceŋi e alluwal maggal ɗo sara ceerno ɗo ngel ɓamti aaye o ngel moƴƴini jangin mo ceerno o wiingel ɗo ɓatto ɗon nde miijoji kawjuɗe ina cohlinma ga konngol ngol mami sume ha koña wattu hakkille aɗa wawi ɗum refte am joomam rokkam cukalel ngel refti hen joomam rokkam wattude hakkillam ceerno wingel reftu hen kadi cukalel ngel ɓamti joomam ya wallam nde mbattanmi hakkillam e ceerno yamirgel joni noon ɓamtu ay o cukalel ngel ina signa Allah e kulol ngel ɓamtiri dangel kimmirangel aaye mo bonnude ɗum addani ngel sumede o ngel refti hen ha hakkille maggel ɗesi wirnade deftere Inta Aanniinde Cheikh Hamidou Kane hello 15 salli ala Muhammad